Yamde 7 silmaji 30 woni ɗo e Dakar, lamorde Sénégal. Waktu goto fawi hen to Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jama lawale moon, bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka altine. To Burkina Faso waɗi jonte caɗele mawɗe no teska to Djibasso e ko taari ɗum e nder diwal Boucle du Mouhoun. Gure kewɗe nde saare nde woɗɗa kerol hakkude Burkina Faso e Mali egginama yoga mbarama. Ɗum waɗi ko caggal hippande kuliyankoɓe Zenin alkamisa faltiɗo pont e dow lawol kerol hakkude ɗe leyɗe ɗiɗi helama. Burkina Faso, Mali e Niger ko ɓuuri sukaɓe million ji 8 ina katojini hande e mballudi gila e nguura ha e ɓornanteri hewɓe e maɓɓe e mawnita ko e kulol saabu ɗi fitinaji. Fedde nde wona laamiyankore wiyetede ONG NRC waɗi hen wittoji ma en keɗo gardiɗo saldu hirnangue Afrique e hakkudere nde fedde. To Benin kam fodde million ji 9 ɓiɓɓe leydi ndi noddano hanki gam suɓade sarɗiyankoɓe e ardiɓe commune aji ɗi. Ɗin sumgoji mbaɗi koye lewru caggal etare samminere laamu Patrice Talon jaltuɗi ɗi ɓayyinte e balɗe garoji. Bisimilla moon. On calminama, on juurama, on jettama. Bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko altine e balɗe 12 lewru goho ɓuuru hitande 2026. To Burkina Faso jonte kurɗe hande tirallaji mawɗi gaɗi. Ko goɗin ɗum woni ko teska to Djibasso e gure tariɗe ɗum e nder diwal Boucle du Mouhoun, e gure kewɗe nde gallure nde woɗɗa kerol Burkina e Mali e Guinama caggal kippande jihadiyankoɓe Zenin. Ko sakkiti waɗude ko helugol pont gonɗo e dow lawol hakkunde e Djibasso to Burkina Faso e Benema to Mali. Ɗum waɗi alkamisa faltiɗo Abdoulaye Dikko. Ɗi fitnaji nde yolde Djibasso e seraji muɗum puɗɗiti e kewal gilla e puɗɗode nde hitande. Ni wi en ɓi diwal ngal goto. E wi makko, go'o ndu lewru, jihadiyankoɓe Zenin keppiki wuro Maduba e Touba. Seede goto andini ñakata yimɓe 11 waraɓe. Ko ɓuri hewde e galleji ɗe gure fof cumama. E wi seede goɗɗo ana ɓuri yimɓe 30 no waraɓe e ɗe kippanɗe jokkodirɗe e leyya nde yolde gilla ñalaɗe kurɗe. E wi seede goɗɗo hande no gure kewɗe tariɗe Djibasso fuu egginama natude e ley Djibasso. Ko saabi yimɓe temedde temedde ngoni mooliɓe e ley nde ngallure. Woɓɓe jaati jokki lawol fa Bobo Dioulasso. E timmode yontere ƴaɓɓinde nde, jihadiyankoɓe kelli pont hakkunde Djibasso bangge Burkina e Benena bangge Mali. Ɗum saabi ki yimɓe Djibasso maaji ki hollude mette e noddude mballa laamu leydi ndi. E wi andanɗo kabaruji jihadiyankoɓe goto immaɗe Zenin yo uddude Djibasso. Nde wonno nden ngallure tuumama sabade wargoji yimɓe hewɓe ɓen ɗon ɓe ngallure nde tuumino kañum en ngoni wallodiroɓe jihadiyankoɓe. E ɗi kabaruji fof tafon konngol laamu Burkina Faso nanaka.